Assalamu alaikum warahmatullah. Derɗiraɓe on kofnama kala ha taweteɗo nder duniyaru fou derɗi ko mon Adamu Haruna mo jaygol jahale. Hande bo en lorti be vidéo e explication tindinoje fere fere ɗo ko larani jahaleji man ɗo, surtout jahale umra e hijju ngal agence interplanet. Bayen mbino en puɗɗi waɗugo vidéo ji tanmi continue go alhamdulillah ɗiɗo continue may bo hande bo en gaɗi waɗugo tindinoje fere fere toujours dow agence interplanet e dedei no ɓe ɗo sohlirana dedei yahoɓe umra ko hijju. Bayen mbi en andi agence interplanet ɗo ɗum agence de voyage et de tourisme dedei to a maran haje yahugo ha nokkure nde giɗɗa dow duniyaru ɗo fof to a mari haje billet d'avion to a contacti agence interplanet a heɓan dedei billet d'avion man ɗo e nonnon pays ɗon to a maran haje visa maji to tokkirgal côté interplanet ɗo bo a wawan heɓugo e nonnon billet jirgi fou to a wari gal agence interplanet a wawan heɓugo surtout ko larani umra diga umra caka lebbi umra sumaye e nonnon hijjore ɗo pat to mari haje contactu interplanet ngam ko waddi ɗo interplanet donc eɓe mari organisation dedei ko a mari haje fou a heɓan ha maɓɓe. Aran man ɗo ni en explica seɗɗa ko laran interplanet man ɗo. Fondateur ma bo hoorejo interplanet en andi ɗum Ceerno Modibo Kaloun mo ɗuɓɓe ɓurna fu ɗo andi hanko on fondateur ma bo hoorejo ha interplanet. E nonnon ha interplanet bo ɓe ɗo mari conseil ɗon ɓe mari dedei ko suklanta kala kujeji décision ji mawɗi koseteɗi fou ha dedei conseil may ton dedei ɗi kosete ha conseil may ɗo bo ɓe ɗo mari himɓeji fere fere mawɓe tedduɓe anduɓe hamɓe on goni ha dedei conseil may ɗo hamɓe on kosate décision ji dedei koseteɗi fou hatto non ɗum watte. En mbi ha hoore conseil may ɗo bo mo latti président conseil may ɗo ɗum Ceerno Modibo Kaloun de bo to en nani ɗo ni en andi vraiment na ɗum himɓe wanyo ardi ha sungulla man ɗo. Ɓawo ɗon bo ɓe ɗo mari himɓe fere fere suklantoɓe kala kugal fou ɓe ɗo gaɗi kala kugal fou ɓe ɗo gaɗi mo handi ardanogal andanɗogal. Par exemple ni ɓe ɗo mari yepre ɗon suklantode ko larani administration et gestion logistique e nonnon ɓe ɗo mari yepre bo dedei suklantode ko larani hala encadrement e ɗum pat en expliqué ɗum dalla dalla. Ɓe ɗo mari yepre ɗon suklantode dedei ko larani himɓe to maran haje billet d'avion maran haje visa yepre ɗon musamman je suklanto ɗo man ɗo waɗani ɗum dedei himɓe maran ɓe probléme peut être anda no warata passeport ko ɗo mari probléme be passeport ko no warata passeport e ko nandi be majum toujours to a yehi ha interplanet ɓe ɗo mari himɓe musamman je suklante holle dedei no ɗum pat majum ɗum warate a waɗa ɗum sans probléme. E nonnon ko larani organise go dedei jahale diga jahale de umra jahale de hijju himɓe musamman non je organisata ɗo man ɗo. E nonnon yepre bo ɗon nde suklanta ko larani diga encadrement hijju be umra no jahangal may warete goɗɗo to yahan hijju ko umra kam ko marata haje hatton bo himɓe wonɓe ha hoore sungulla may ɗo suklaniɓe sungulla may ɗo ɗum modiɓɓe be imam en modiɓɓe be imam en ɓe lesdi men Cameroun woɓɓe bo ɗo tawe yaasi lesdi banta Misra ha Égypte donc modiɓɓeji fere fere e l'imam en e nandi ɗo bo ɗum domaine maɓɓe hamɓe on dedei suklanto ko larani ɗo man ɗo diga jangingo himɓe famtingoɓe ko goɗɗo marata haje to yan hijju e nonnon bo to yahi may ɗo ko huwete toon e ko nandi be majum ɓe ɗo gaɗa bo séminaire ji fere fere e formation ko larani kuuɗe umra e kuuɗe hijju ɗo bo hamɓe on suklani dedei sungulla man ɗo derɗiraɓe bami wi on ha interplanet ɗo kala kuugal fou ɓe ɗo kokkitigal mo handani huugo ngal. Donc ɗo on seɗɗa dedei ko larani explication fonctionnement interplanet no ɗo saloro. Nonnon bo bit ko en mari haje wollugo hala umra lewru sumaye en gi interplanet wurtini promotion musamman dedei ko larani umra lewru sumaye ceede may ɗo ɗum 1 550 000 c'est déjà même vu derɗiraɓe 1 550 000 to en pondi be wakkatiji caliɗi en tawan en andi fakat hikka ɗo kam ɗum spécial promotion ngam may ɗo toon mari haje jaawe ɓadite agence ji interplanet dedei ɗi ɓurɗon ɓaɗidirgo ma bo on gi contact ji ɗi min accani on dedei ɗi on poti on contacta ha ɓurɗon ɓaɗotirgo fou soit ɗum Yaoundé soit ɗum contact ji ɗi Bagno soit ɗum contact ji ɗi Gawdere soit ɗum contact ji ɗi Marwa soit ɗum contact ji ɗi Dokayo kala ha taweteɗon fou on mbawa on contacta linde contact ji ɗiman ɗo on mbiyaɓe dedei ko marɗon haje interplanet waway waɗango on en mbi 1 550 000 je on joɓata ɗo bo ɗo konti dedei diga visa billet d'avion aller comme retour nonnon hébergement hôtel
to himɓe jahi ton may ɗo diga ha Madina ha Makka e non transport nder lesdi Arabie Saudi may ɗo e ziyaraji fere fere gaɗeteɗi diga nder berniwol Madina e berniwol Makka e non bo diga to himɓe ummitake diga ha Madina jahi Makka diga hatton ɗo bayrari ɗon en andi umra lewru sumay kala nde wiyete fu interplanet waɗana himɓe ñamdu ɗon je bayrorto ha sumay timma ha wakkati wartugo waɗa derɗiraɓe mi tammi vraiment c'est intéressant to ɗon kadi seɗɗa dede ko larani songulla interplanet ba en acci dede contact ji man ɗon en no giya contact ji man ɗo di pat maji to goɗɗo mari haje hunde ha interplanet ɓaɗi to mataɓe e fuɗɗa songulla may ɗo bo diga jotta donc fuɗɗa songulla may ɗo diga jotta en andi sumay kam en jottotiri be majum waru yoɓu ceede maɗa heɓa ɓe puɗɗa waɗugo songulla may ɗo to a wala passeport bo waɗu dabare waɗugo passeport to andano ɗum warate ko ɗum saɗanima contact interplanet ɓe kollete ɓe ballete dede no a waɗirta passeport en andi passeport jotta kam ɗum hunde on hoyde waɗugo to ɗo on dede seɗɗa hande bo tindinore nden gari ha en tindina dede ko larani interplanet en rappela himɓe bo dede ko larani promotion wanga interplanet waɗi vidéo ji goɗɗi bo tan mi warugo ɓawa tan mi tokkugo toujours explication ji dede modiɓɓeji meɗen wonɓe ha interplanet tan mi explique ugo e dede ko yimɓe marata haje ko nandi be majum ɗum pat en tan mi waɗugo émission ji man ɗo ha nder chaîne ji meɗen fere fere diga jeygol jahale jeygol pulaku enen noon ha page ji ɗi interplanet man fou derraɓeji kofnama guettama guelanama kayru derdi ko mon Adamou Haruna kofnata on jarama wassalamu aleykum.